ɓiɓɓe fulɓe andu diinema fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to likseyba gorgol to belendendi to ganki to wuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuro molo to seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to Sinthiane Gurjuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba to Moderne ha to galle makko Samassa to Killinkara ka heyde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ne taska e kala ñalawma gurdam ne ɓeydo sattude e nder leydi he caggal kay kala ñalawma cogguji ene ɓeydo ngabbude ha tengti e gueɗe ɓurɗe hatujinede e nder leydi he to leydi Sénégal Moustapha Bouraysi e Cheikh Bamba Dièye ko sardiyankoɓe jeeynoɓe catala bitegal and oko subanoɓe ko fati toppitade alhaali ɓotugol wutte teddugal Ousmane Sonko ɓe kolliri tigui ɓe démissioni ha laaɓi jeeyede e oɗon commission to leydi Mali malinaɓe wurɓe nder leydi France ñande aljuma ɓennuɗo ɓe mbaɗi seppoji mabɓe musdi no fewi yesso consulat mabɓe ɓe naati ha e nder cour consulat o ɓe keeli hen gueɗe kewɗe no fewi hollirde mette mabɓe ko fate caɗele kartinina to leydi Niger ko aleda hande o woni sumgoji dawala ɗiɗiɓal woni deuxiéme tour yidde kay sendude hakkude biteɗo Mahamad Bazoum e Mahamana Ousmane to leydi Tchad biteɗo Pahimi Albert ko mennoɗo wonde hoore jagoɗe leydi ndi e holliri tigui wonde o hetti gemɓe makko yaade kay dikkodirede e oɗon biteɗo Idrissa Déby Itno e sumgoji hoorejo leydi Tidjadi ñande 1 lewru avril hitande gonɗen nde to leydi Côte d'Ivoire ko ñande 30 lewru juin gonɗen hitande gonɗen nde fonno gasde carte d'identité ji kiɗɗi ɗi kono ha e oɗo saaha ne teska tigui yimɓe e carte uji d'identité kesiɗi so tawa parde to leydi Congo Brazzaville ko cour constitutionnel leydi waɗi validé mbiriji jeeɗiɗi ɗayreji men jaɓanama ko fati kay e jeeyede e mbiriji jamoyoɓe le follamu e nder ɓen jeeɗiɗi noon ene tawe hen Denis Sassou Nguesso sumgoji hoorejo leydi Tidjadi ñande 21 lewru mars kabaruji men joolam jaɓiri so waktu rokki en ma jaaha to leydi Syrie to leydi Iran to Birmanie ha to Russie bisimilla mone ketti hotodirte joni jañoɗen. tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ceerno Djiby Sy ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e ɗanawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal bawɗo laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirolo omo safra rewɓe wonduɓe kista fibroma ndogam sitta weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 13 rafi ene yalta e ɓannuma ha laaɓa fannu goɗɗo ko sa ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ne yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui usula ene jogui pegge ndenka e pegge arsigaji ceerno Djiby Sy ene jogui siroji pewnaɗi mbawɗi neldede e kala nokkuru neɗɗo wawi wonde ceerno Djiby Sy kala leydi to mbawɗa wonde oɗon mbawi gollodirde ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo no fewi ceerno Djiby Sy so tawi yananama ka miskino Allah mo wawi safudema ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona gonduɗe rafiji ɗiɗi woni rafi tawi ko janowo hoore walla mo hakkille mo wahliti ha jomum haɓɓa keddiɗo kala e rafiji keddiɗi kala ceerno Djiby Sy so yananama ka miskino Allah omo wawi safudema ha jifɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko jawɗo ittude dabaruji ko jawɗo kadi warɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu jippiɓe leece ɓe maniyu men sellani e joguiɓe maniyu seeɗa walla ɓe ganda maniyu haydara
jokkondira ceerno Djiby Sy joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko ɗon base makko mawɗo tawte so tawi ari ha to jeere nettekka so pullo so sarkhulle so capato so cukalel so mawɗo kala mo mbiɗa holto woni cabinet ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuri labde mbatta ko 00222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 47 22 80 84 so tawi a waɗi ma heɓ ceerno Djiby Sy hano hannirta ni ko numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp ceerno Djiby Sy noon e wiye yimɓe hewɓe noddoɓe mo e waɗoɓe mo message uji e wakkaluji omo leela jabtade wona yejjidde ala ko hewrede kono neɗɗo foof e kala saaha yo siftinmo maw arte mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum ene tawe to nder leydi Mali pharmacie makko mbatta ko 00223 90 22 94 71 comme ni ko tawte ɗon ene wiye ceerno Samba Sy ceerno Djiby Sy ene wiye en badden dando faade makko hayo bela mi dañi bela ko batake docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow ko labɗo reedu malade woni docteur Djiby Sow ko cafro rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra kyste fibrome nema prostate soppis rewɓe ɓe darortake rewɓe dartoraɓe e rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe wonduɓe e régleji ɗi ndewani lawol foof docteur Djiby Sow ene safra jomumen hajjito koye mumen docteur Djiby Sow ene safra wonduɓe koyɗe guloje e koyɗe musoje wonduɓe keeceji musoje wonduɓe faiblesse sexuelle woni usturaɓe goragu wonduɓe dojju dumiɗo e mora yitto yarata kala e yarannoɓe droko e yarannoɓe simme ha naati e nder yimɓe kala docteur Djiby Sow ne safra hannirta ni docteur Djiby Sow ne andina dendagal bandiraɓe dendagal kiliniɓe makko wonde base makko tawetonode to Tamba base o arti e oɗo saaha joni ene tawi to Wourossogui noon to base makko idano wonno woni tigui juste funnague bamule Wourossogui ko ɗon base o tawte e oɗo saaha joni ene tawe ɗon biyeteɗo Makiban noon numéro mum mbatta ko 77 924 16 81 so tawi ko base makko tawateɗo to Kidira ene tawe toon sohna Nabou Ndiaye docteur Djiby Sow kañum e oɗo saaha joni ñalawma hande omo tawe to base makko tawateɗo to Dakar omo andina clieneɓe noon ɓoyata ma waɗ jillu makko to Wourossogui to ummima to Wourossogui ne maw taccumayo hetta ga to banggue Mauritanie gam yettade yiide clieneɓe makko tawateɗo leydi Mauritanie docteur Djiby Sow ene wiya kala jiɗɗo ko ɓuuri labde mbatta ko tonggode makko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko yimɓe heɓde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mali mbatta ko 00223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow ene wiya en badden dando faade mum kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen goni e dewo bira no gase go lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e no gase go kabaruji men e demgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon gali abouba to karallagal to ko miñi men sehil men saydou abouba hono noon mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen ene teska e oɗo saaha joni gurdam ene satti no fewi e nder leydi he e kala ñalawma kala subaka cogguji ene gueɗe ɓurɗe sohlede ene ngabba no fewi e nder leydi he ha tengti noon gueɗe ñametede yoga e ɗen gueɗe noon teskama tigui e oɗo saaha joni cogguji ɗi koko double woni cogguji ɗi cowima e kala noon e oɗo saaha ko jaranno temedere e oɗo saaha joni ma mbaɗa temedde ɗiɗi kala ko jaranno ujunere yeehi ha ujunnaji ɗiɗi yoga kay e marchandise uji ene ko teska noon ɗum noon ko teskuya mbaɗɗen caggal kay nde mbaɗɗen jillu men e yoga e jeehe e yoga e magasin aji yeyoɓe en gros e détail uji kala tawateɓe e ndera yoga e guure mawɗe tawateɗe ndera Nouakchott ha to Nouadhibou kala ɗum noon teskama tigui e oɗo saaha joni ko caɗele mawɗe no fewi kilo sukara e oɗo saaha joni yaha temedere capanɗe jeegoma gloria jaranno temedere capantati e oɗo saaha joni ko temedere capanɗe joyyi maaro hay maaro remete ko nder leydi he teskama tigui cogguji mum koko ngabbi no fewi saaha ni ha dubli noon ko caɗele mawɗe no fewi wonande kay e oɗo saaha joni population woni ɓesguji leydi ndi ete laamu ngu e kala saaha nana wiyane darino dole mum ponno kono ne teska kala ñalawma e ɗum ɓeydo ngabbude no fewi e oɗo saaha joni ko teska tan ko cogguji mum ngabbani no fewi ko pomme de terre ɗum noon ene yara e oɗo saaha joni hakkude temedde jeegom e temedde jeeɗiɗi kilo ko ɗum woni ko ngabbani kono ko wayno banana ligimaji e fruit ji kala teskama koko ngabbi no fewi ko wayno banana e oɗo saaha joni kilo mum jaranno temedde jeegom e oɗo saaha joni ko temedde jeetati ko wayno pomme ko kilo mum jarannoɗo temedde oɗo saaha joni ko kilo pomme yeehi ha temedde jeenayyi ɗum noon ko caɗele mawɗe no fewi e oɗo saaha joni kadi ko kulu huuli mawɗi waɗa ko joga kay so tawi laamu ngu daraki no cogguji ɗi usra ko adi korka ne teska tigui korka hikka ka so ari ɗum lambat no fewi saabu ene teska yoga e commerçant ji so korka ari ɓe kewi ko ngabbinde cogguji ɗi saaha ni eɓe dubla ɗiɗon cogguji so tawi kay cogguji ngabbi gueɗe joni korka yettaki so korka ari no kadi ari kadi ɗum noon cogguji ɗi ɓeydoto ko tidde no fewi ko caɗele mawɗe wonande population woni ɓesguji leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ja goɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate e cellal aade e gollediɓe mum ɓe kolliri tigui aseeda hanki o no gasa lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi goho wonde ñalawma hanki o ko sappoji ɗo neɗɗo tutte fiɗaɓe morosa corona sappo covid sappo e jeenayyi ko kañumen tigui binditi e doggol corona ɗum noon e nder ɓe cellanoɓe kadi teskama tigui e nder ɓe cellanoɓe hen goto hawre ladial sappo e joyo kepti cellal men hano hannirtini ha joni kabaruji men e nder leydi Mauritanie oɗo saaha kala hakkillaji lundiyankoɓe ha tengti noon e ardiɓe landaji dawrugol ɓooya hakkillaji men kala gonno ko ɓoyata tigui ma laamu ngu nodduɓe ko fati e ko wiyete dialogue politique woni tigui kaldigal dawrugol hakkude kamɓe ardiɓe landaji ɗi e landaji lunda e laamu e oɗo saaha joni ko ɗum ɓe jotturno kono noon teskama tigui hono jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu o waɗi haalande makko e nder jayde leydi Sénégal ndeɗon haalande noon ene hollir tan wonde ɗum ɗon wona hunde nde laamu ngu waɗi hakkille mum joni o holliri tigui e nder jayde leydi Sénégal witende Soleil o holliri hen kanko jagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu wonde leydi Mauritanie ala caɗele dawrugol ha kene yetto wadde ko witte dialogue politique ngolɗo konngol walla mbiyen ndeɗo haalande noon way tigui kono pettal e hinere walla e hello e hakkille wonande ɓeɗon lundiyankoɓe jottornoɓe kay ɓoyatama nodde ko fati e dialogue politique woni tigui kaldigal dawrugol ene teska noon kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoore jolidi ndi guilo are laamu kay faade oɗo saaha joni mon udditi dame bureau ji makko e galle makko kala to balle présidentiel e kala saaha bismade e joddade ɓeɗon lundiyankoɓe ha tengti noon e ardiɓe landaji dawrugol ko sakkiti noon o bismi tigui ko oɗon biteɗo Ibrahima Mokhtar Sarr ko wañum tigui o bismi to palais présidentiel to ɓe joddima waktuji kewɗi no fewi ɓe jewtiti kadi gueɗe kewɗe no fewi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara tan umima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen ine teska noon e oɗo saaha kala nder leydi Sénégal ene teska tigui kewgol ko fate wargoji e nder yoga e guure ɗum noon teskano tigui ko nder Dakar kono e oɗo saaha joni hay yoga e guure tawateɗe nder leydi he kala teskama wargoji to Kédougou noon aljuma heccinki o sanga 22h woni 10h jamma ko suka gorko goto tokoso jarano duuɓi sappo joyyi biyetenoɗo Oumar Ba ko kañum tigui wara e nder leegal bitegal Dinguesso e nder Kédougou ko fedde sukaɓe noon fedde sukaɓe
jingimo e haɓe jingimo hen ko hen goto yaltini laaɓi fimo laaɓi ko ɗon o wasi fittadu makko kanko baraɗo noon biteɗo Oumar betenoɗo Oumar Ba hollam tigui o wonno ko apprenti soudeur métallique goski makko noon ko sapeur pompier kañumen garani ɗon goski nawi ɗum to morgue hôpital mo Kédougou barɗo hoore noon e yoga kay edde fedde sagataɓe ɓe o jeeyde wondunoɓe kay yoga mabɓe puɗɗima nanguede kono noon brigade de recherche taw ko jeeyaɓe commissariat central mo Kédougou nana daari e loskoji men jaaji beele dendagal jeeyaɓe ndeɗon fedde kala ne mbawa teɓede ndewne lawol ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen région mo Dakar wondude région mo Thiès ene teska tigui ko région ngaji ɓurɗi hewde daɓodiral e ɓurɗi hewde kadi to yimɓe wasoɓe pittali men taw ko mboroso coronavirus o ɗum noon saabinoma ha kay laamu ngu kene wona lewru joni ko waɓe ɗiɗon région ngaji ɗiɗi e ko witte état d'urgence wondude e couvre feu tawa couvre feu noon fuɗɗoto ko 21 heures woni 9 heures jamma ha salatu 5 heures subaka ɗum noon couvre feu noon fonno tigui gasde ko aseda hanki o no gasa lewru colde hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi go caggal noon nde laamu ngu waɗi ɓeto mum yurniti tigui tawi tigui ha e oɗo saaha joni daɓodiral ngal e daɓodiral ngal e wasoɓe pittali men taw ko mboros coronavirus yoɓi ɗumen e nder ɗiɗon région ngaji ɗi ne ƴelliti no fewi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha laamu ngu felliti tigui ɓeydude ngal ɗon kulal hirtolelo fodde lewru woni tigui ha ɗo ñande nogas lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho woni lewru darton ndu ko ɗum tigui ɓe pelliti e oɗo saaha joni ngal kulal noon ɓe kolori takka dendagal nanggaɗo caggi kay so hen teyinere e nder ɗiɗon région ngaji ɗiɗi jomum koko rewnete lawol kono noon kadi dendagal e nder ɗiɗon région ngaji ɗiɗi ko fati e nder ɗiɗon région ngaji ɗiɗi dendagal ko fati e batuji ko fati e réunion ji e dendagal ko fati e yangueji inɗeɗi e seppoji e moɓodire kala ko interdit e nder ɗiɗon région ngaji ɗiɗi Dakar e Thiès ɗo kay ha ñande nogas lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho e holliri kadi e nder dendagal yoga région ngaji kala dendagal yoga jokli leydi Sénégal kala wadde cuumorgal woni gaskam ɗum noon ko obligatoire ko alay saguel e nder dendagal nokkuji taw ko nokkuji public woni dendaɗi privé noon dendaɗi taw ko banggue laamu e to banggue privé foof ɗum noon e oɗo saaha joni ɗum ko obligatoire wadde hen cuumorgal ɓaƴini kabaru o noon ko biteɗo Antoine Félix Dione on ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu ha joni ko yon fannu keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e cellal ade woni Abdoulaye Diouf Sarr e gollodiɓe mum ɓe mbaɗi bilan mabɓe noɓe kewi wadde kala subaka ko fati e mborosa covid 19 ɓe kolori tigui e nder nogas e nayyi waktu cakkiriɗi ɗi ko ujunnaji ɗiɗi temettere capanɗe nayyi o neɗɗo tumanoɓe ko fiiɗa koros ko corona ko virus ko ɓen tigui kolkisa e nder holkiso he noon tawama hen tigui e nder holkiso hen temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo e jaati ko marɓe mboroso e nder ɓalli men ɗum noon to ɓetama to banggue pourcentage en holir tigui e nder temedere kala hen sappoji ɗi piccal capanɗe jeegom e nayyi ko fiiɗaɓe oɗon mboroso e nder ɓen temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo fiiɗaɓe noon hen temedere capanɗe nayyo e jeegom ko memodirnoɓe wonduɓe rafio woni contact suivi temedere e capanɗe joyyi e goho heddiɓe kala ko ka communautaire woni tigui hay goto men anda to ƴetti rafio ɓe kolliri tigui e nder ɓe cellanoɓe hen capanɗe hen nder ɓe cellanoɓe hen temedde ɗiɗi e nogas e jiiɗi ɗum kepti cellal men ha no hannirta ni paati galleji men capanɗe joyo e nayyo no tampina fewi ma ballite to banggue fofango e nder ɓe cellanoɓe kadi tugui ñalawma hanki faari ñalawma hande o hollirama tigui sappo e tato neɗɗo wasi fittade mum taw ko mboroso coronavirus o yoɓi pittali mumen tuggi ko rafi on naati leydi Sénégal faade oɗo saaha joni eɓe jaare capantati e ɗiɗi ujunere e temedde jeenayi e nogas e jeeɗiɗi winditiɓe doggol coronavirus hen nogas e jeeɗiɗi ujunere temedere capantati e goho hepti cellal mumen ha no hannirta ni temedde jeetato e yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen e ñalawma hande o leydi Sénégal ene jogui ujunnaje nayyi e temedde jeenayi capanɗe jeetato e neɗɗo wonde heddiɓe wonduɓe rafi o taw ko jonɓe juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen suudu sarɗiji no leydi Sénégal ɓe cuɓinoma commission taw ko commission moɓe indiri and on commission noon ko halfinaɓe ko fate yurnitade so tawi kay wutte teddungal mo Ousmane Sonko ɓorni landiyanke Ousmane Sonko noon tumaɗo e oɗo saaha joni ko fate e ƴeɓade taw kadi ne yaati e menace de mort wonande oɗon suko debbo biteɗo Adji Sarr ɓen on commission noon tafanoma gam ƴewde kay yurnitade ko fate e ɓortugol wutti teddungal on Ousmane Sonko e nder on commission taƴunoɗo noon en tawetno hen Moustapha Gourayssi wondude e Cheikh Bamba Dièye ɗiɗo kala noon
noon jeyati koye landaji lunda ɓe kolliri noon kamɓe ɗiɗo woni Moustapha Guirassy e Cheikh Bamba Dièye kamɓe ɗiɗo kala ɓe kolliri e nder windande mabɓe wonde ɓe démissioni ha laaɓi e oɗon commission ɓe jalti ha laaɓi e oɗon commission e nder windande ɓe bindi hen noon ɓe kolliri tigui addani ɓe démissionde kamɓe koɓe jiiɗa jeeyede e commission tawa kadi ko commission dariɓe gam yidde tonje Ousmane Sonko ɗum noon kamɓe inde mabɓe tawataki hen ko ɗum saabi noon ɓe mbaɗi démissionné ha laaɓi e oɗon commission ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen aljuma heccianke o malinaɓe wurɓe nder Paris lamorgo leydi France ɓe mbaɗi manifestation mabɓe yeeso consulat général mabɓe ɓe keli noon ɓe keli toon gueɗe kewɗe gonnoɗe e nder cour consulat ɓe jinno tigui nadde ha e nder bureau ji he kono ɓe ɗon ko wawde nadde hollirama kadi yimɓe hewɓe gañima hen ha tengti noon e ɓeɗon joguinoɓe ko fati sécurité woni nden ka consulat o saabi manifestation noon ko caɗele malinaɓe wurɓe caggal leydi jogui tato ko banggue carte biteɗo Nina banggue carte Nina noon hono no holliri biteɗo Tafa Konté goto e mawɓe fedde wiitede mais propre association mais propre tawateɓe nder leydi France carte Nina noon woni numéro d'identification nationale ɗum noon ko caɗele mawɗe no fewi ko caɗele mawɗe malinaɓe jogui guila 2016 faade oɗo saaha joni kala ponnoɗo haalanede e nder leydi he ha e caggal leydi kala soɓe jooɗi eɓe goytoɗen caɗele kono ha e oɗo saaha joni laamu ngu nano muuɗi munkude deeƴi haydara ala ko haali hen ha ɗum yetti to yetti hande ɗo biteɗo Demba Diabira on ko hoorejo haut conseil des Maliens de leydi France on noon woni mawɗo malinaɓe wurɓe nder leydi France o waɗi tigui on joofi feɗe nokku ndeɗo fedde witeɓe anti Nina saliɓe ko fati e Nina konɓe wurɓe nder leydi France ko ono joofi feɗenu wonde kañumen mbaɗi ɗiɗon seppoji kañumen kadi mbaɗi ɗeɗon gueɗe kamtoriɗe no fewi de potani waɗede e nder leydi France o holliri hen noon mette makko no fewi o holliri hen mette makko no fewi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni Barkhane ko dadiɓe leydi France tawateɓe nder leydi Mali ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi opération ngaji mabɓe patamli miijo e nder leydi he ha tengti noon e nder falde Ansogo tawi kadi ko armée de l'air woni tigui dadiɓe joom laaɗe diwaji mabɓe wondude e opération commando taw ko dadiɓe wonɓe leydi kañumen tigui mbaddi oɗon opération ɓe kolliri tigui ɓe puɗɗi opération ko ñande 1 lewru février gonɗe nduuɗaɗi ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɓe bombardino fedde seɓɓitiɓe tawa kadi ko wonnoɓe nder laana mumen ndiyam en jiiɗi taccude e maayo taw ɓe mbiyata fleuve de Niger tawtengo nder leydi Mali ɓe mbaɗi ɓe bombardé ɓe jooɓi pittali mabɓe ñande jamma 13 sa lewru ɗiɗi ɓiru gonɗen ɗum fedde ɗe pelle ɗe cebbe ɓe kolliri kadi ɓe pelli kadi fedde seɓɓitiɓe tawateɓe tawa ko groupe commando Barkhane wonɓe to leydi ɓe ko ɓen pelli fedde dadiɓe tawa kadi ɓe kolliriɓe keptiniɓe ɓe jooɓima pittali mabɓe ɓe keptiniɓe petelaji jeetati wondude e kuuri mum wondude e 1 appareil taw ko appareil de communication ha joni ko leydi Mali keddoɗen jehen ha to san ñan nden kam e kisal ene ngakki no fewi e nder leydi Mali kala ñalawma noon ko warama walla biftama walla yanama ko ɗum woni tigadinante leydi hen ñande aljuma ɓennuɗo noon e sanga 23h woni 11h jamma e dow lawol faade Mopti ko bandiji joguitiɓe ha teddi paddi car transport karo noon ummino ko Bamako ene yaɓani Mopti o yana noon ko 100 kilométre ji seeɗa caggal nde o ɓenni wuuro Sana ko hay goto mayani hen kono hollirama tigui nder passage ji hen hen goto fiɗama kuural tawa kadi koye saaha mo ɓeɗɗino bandiji mbaɗanno tir de sommation woni fellude dow ene kulɓina karo yo daro koye gan sanga tigui kuural fiɗimo o mayani hen noon kono o gañima hen caggal ɗum noon nde bandiji ɗi naati dartini karo ɓe mbawi tigui nadde nder karo dendagal haalisaji e montre uji wontude e cuuɗari e portable uji e ordinateur uji kala gueɗe koɓe joguino toon ɓe kepti ha laaɓi nde ɓe naati nder karo ɓe mbi passager ɗi komin garani warde on min cohli tan ko haalis e ngaluji moon kala caliɗo noon komin ittoɓe fittande muma ha e oɗo saaha joni noon ɓe cuwata o yitede e kala saaha kadi janguji baɗɗi ni ene mbaɗe e nder transport tawateɗo e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen laamu leydi Japon sifodiri tigui e laamu leydi Mali ballal ngal jaaru mum ene qime ha 8 milliards taw ko franc CFA mo leydi Mali ñamata ngal ballal noon ko ballal dokkal wona ñamade ngal ballal noon sifa tigui sifande sifodiraɗen balle noon ngal ballal noon sifodira ɗum sifa tigui ko balɗe seeɗa tan ko adi kay manditare wattore duuɓi 51 sa majesté empereur Naruhito mo Japon sifodira
sifniri ɗeɗo cifande noon ko siɗa ɗon cifande noon cifa tigi nder salle de conférence to ministère des affaires étrangères mo leydi Mali to Bamako ballal ngal noon ko cifande tati hen cifande ɗiɗi sifodira ɗum ko biteɗo Zeyni Moulay on ko jagoɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Mali o sifodiri ɗum koye biteɗo Kuroki Daisuke on ko ambassadeur joɗiniɗo leydi Japon e nder leydi Mali sifande ɗiɗi ɓere nde noon ko madame Sali Haydoko ko jako noon ko kañum joɗaniɗo PAM woni tigui programme alimentaire mondial windere kañum sifodiri noon e ambassadeur joɗiniɗo leydi Japon e nder leydi Mali ɗena cifande noon ko ɗiɗo cifande noon ko programme uji tati cifande ɗe joofi hen programme goto noon koko fati kay e programme développement économique et social tawi kay ko yidde haɓade mboroso coronavirus e nder leydi Mali ɓe koliri tigui ma laamu leydi Japon ma wallit tigui matériel kewɗo taw ko matériel pewnaɗo e nder leydi Japon miido nder leydi Japon adde kay nder leydi Mali wawa sarede e yoga e dispensaire uji hôpital uji tawateɗi e nder jokli leydi Mali e kala haɓade oɗon mboroso coronavirus sifande ɗiɗi ɓerde noon ko yidde ƴellidde kay to banggue kaɓɓirɗe karalle kese woni tigui banggue ordinateur uji ha to karalle kese kala e yoga e centre uji hebloji technique professionnel e nder Bamako tawi kadi appareil uji ɗi kala ummoto pewnete ko pewnaɗe leydi Japon ko leydi Japon ɗi ummotoɗe mbawa nadde e nder leydi Mali to Bamako yoga e centre école aji ko wayno école centrale pour l'industrie e ko wayno to wiyete e Sika e ko lycée technique mo Bamako e ko nandi hen ɗen kala ma keɓɓa ɗeɗon ma heɓa oɗon matériel taw ko kaɓɓirɗe kese jaddude e jamanu e toɓɓere tataɓire nde noon koko fati kay e yidde wadde ko fati e kantinaji beele bottaji e kaccitaji mbawa heɓede yoga e école aji tawateɗi e nder leydi Mali beele kadi ɓeɗon taw kadi ko witeɓe les association taw kadi ko wite assistance alimentaire intégrée pour les populations vulnérables yidde wallidde kay yoga e sukaɓe e oɗo saaha joni ngakkaɓe haraduru beele ne balle ɗum noon ko sifande nde oɗon kalfina joɗaniɗo PAM e nder leydi Mali sifodiri e ambassadeur joɗaniɗo leydi Japon e nder leydi Mali ha joni kabaruji men e demgal Pulaar sen memta leydi Mali koto leydi Niger paɗena ko aleda hande nogasi go colte woni tigui sumgoji hooreji leydi dawal lidde balla e nder leydi Niger million ngaji jeeɗiɗi e feccere électeur woni tigui wotoɓe noddama subaka hande o yo ngar cuuɓo kay ceerno hakkude biteɗo Mohamed Bazoum mbiri landa laamu wiyete ka PNDS hakkude mom kay e biteɗo Mahamadou Ousmane on ko mbiri landa wiyete ka RDR taw ko landa lunda nogasi go ujunere bureau de vote udditama e nder région ngaji jeetati tawateɓe nder leydi he kala bureau ji ɗi noon udditi ko 8 heures subaka hande ɗi uddata ko 19 heures woni 7 heures kikiɗe noon ko golɗo noon woni lawol gadal woni ngol ko hoorejo leydi cuɓaɗo e nder ene lomto hoorejo cuɓaɗo goɗɗo Mouhamadou Isoufi ko hoorejo leydi ndi o waɗino mandaji makko ɗiɗi tanko noon o holliri tigui wonde o memtotako tunorgal leydi ndi o ƴamtoyta 3e mandat ko ɓuuri sattude e oɗo saaha joni e nder dongre Afrique siftinde on noon ko ñande nogasi jeeɗiɗi lewru décembre ko en tigui wonno sumgoji premier tour woni dawal ɗiɗi mabɓe Mohamed Bazoum noon yaara ko duuɓi 50 ko kañum woni mbiri hoorejo leydi ndi fodde duuɓi 50 joni ko kamɓe tafdino landa dawru ko landa laamu ka ko kamɓe golloto fodde duuɓi 50 joni Mouhamadou Ousmane on yaara ko duuɓi 70 ko kanko wonno hoorejo leydi Niger gadano taw ko démocratiquement élu en 1993 o alno e laamu taw ko cuɓanoɗo e woteji o waɗi hen duuɓi tati caggal ɗum miltoruji nder guiti laamu makko e mbadi coup d'état ha joni kabaruji men e demgal Pulaar koto leydi Tchada paɗena biteɗo Bahimi Albert ko mennoɗo wonde hoore jagode e nder leydi Tchada o holliri tigui wonde o hetti gembe makko ƴamoyde lefol laamu yaade dikkodorede e oɗon Idrissa Déby Itnou hawrisugoji kay hoorejo leydi Tchadi ñande 1 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi go o meɗino yaade sumgoji hoorejo leydi en 2011 e ngan san kadi kanko arno ɗiɗaɓo woni deuxiéme caggal Idrissa Déby Itnou koto leydi Côte d'Ivoire paɗena lonne sin ko office national de l'état civil et de l'identification ko catala halfinaɓe kayitaji état civil e nder leydi Côte d'Ivoire ɗiɗo duuɓi kala noon darde mabɓe kay ko yidde waylude carte d'identité ji ɓe gadda carte d'identité ji kesi fonno fandare mabɓe noon ko nder duuɓi ɗiɗi gadani ɗi kay ya taw 1 million neɗɗo heeɓi carte mum d'identité kono teskama tigui e oɗo saaha joni ɓe jarata ko million ngaji ɗiɗi e feccere koɓe puɗɗi fewnude carte d'identité taw ko waɗaɓe enroulé holirama kadi ko fuɗɗi rokkirede carte uji men d'identité
ko million pawde seeɗa ɗum noon ko caɗele mawde no feewi wonande population e wonande laamu ngu sabu kayin ɓe kollirno ko ñande 30 lewru juin hitande gonde ɗe ko nen tigui carte uji d'identité kiɗi ɗi nattata wonde valable e nder leydi he kala e oɗo saaha joni noon ko miijo kay beele ɓe jokkatɗi walla hol feere nde ɓe mbaɗata sen ummima to leydi Côte d'Ivoire ko to leydi Congo Brazzaville paɗena Congo Brazzaville ko ñande nogas e goo lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo to dartono ɗum wonita sumgoji mabɓe sumgoji hoorejo leydi yankagal e nder leydi he kala cour constitutionnel leydi ndi noon jaaɓi waɗi validé ko candidature uji jeeɗiɗi woni mbiriji jeeɗiɗi nder ɓen jeeɗiɗi noon en tawe hen Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi laamiɗo leydi ndi kay joni kene wona duuɓi 36 cour constitutionnel on salima ɗereji lundiyanke biteɗo misal musingo ari o noon saabi salleɗeɗe noon ko ɗi temminani sarɗiyeji ɓe namdi ɗi kay e oɗo saaha joni saabu enen teskam e nder kayitaji makko ene manki hen ko wiyete certificat médical ɓe jaɓini ɗereji noon c'est Denis Sassou Nguesso ɗereji mum jaɓama ne yaara duuɓi 77 o ƴamtoya noon lefol laamu ngol o wattata 4e mandat deggodirɗi komo ƴamta lefol laamu e nder leydi hen o ɗaftodirete noon koye biteɗo Mathias Jongo ko mennoɗo wonde jagorɗo makko kalfinaɗo ko fate finance en 1997 et 2002 Guy Brice Parfait Kolala on noon ko ɓi Bernard Kolala on tigui ene jeeya e ɓeɗon mbiriji ene tawe hen kadi biteɗo Joseph Kiyombi Kiya e Bungu e ko député kañum kadi woni deuxiéme secrétaire général e nder suudu sardiyeji de leydi ndi ene tawe doggoloɓe kadi biteɗo Albert Ouyangue wondude wonko ancien officier inspecteur douane biteɗo Anguosa Ganguiya e Gambe e Dave Mavoun yaara duuɓi 38 ɓeɗo kala ko mbiriji tawateɓe e nder doggol ɓeɗon mbiriji jeeɗiɗi suɓaɓe kay ƴamoyde lefol laamu e nder leydi hen kabaruji men jolab jaɓeri koto leydi Syrie paɗen aseda hanki o laaɓe diwoje de leydi Russie tawateɗe e nder leydi Syrie ɓe jori pettoje mabɓe e pelle seɓɓitinde jeewetede état islamique hollirama tigui o fuyde kay observatoire syrien des droits de l'homme ɓe kolliri tigui famde kala nogas e goo nogas e boo sagar jeeyaɓe fedde état islamique wasi pittali mumen e nder ɗin bombardement ko fodde 30 avion militaire ɗi hinde bombardier ko kañumen tigui jori ɓe mbaɗi fodde 30 frappe woni e fodde 30 bombe ɓe beddima e waktuji nogas e nayyi ɓe joɓima pittali ko famde kala nogas e goo wat boniɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɗe état islamique koto leydi Iran paɗen directeur général Thiatala Windere halfinaɓe ko fate armée nucléaire woni agence internationale de l'énergie atomique AIEA biyeteɗo Raphaël Grossi o yettima aseda hanki o nder Téhéran lamorgo leydi Iran addimo toon noon ko kaldigal beele jaam duumiɗo ne heeɓe tigui e pamodiral heeɓe hakkude fedde gotago windere hakkude mumen laamu leydi Iran ko fati enregistrement nucléaire beele kadi mo wawa yettade dendagal ɗiɗon nokkuji installation ngaji nucléaire taweteɗi nder leydi Iran ko ɓoyani ko noon laamu leydi Iran holliri tigui wonde koko ɓeydata fodde ujunere installation centrifuge beele kay wawa garɗinde enregistrement mum nucléaire ha kene yetto 20% ete pamodiral noon heɓano tigui hakkude leydi Iran fedde gotago windere ko leydi Iran ɓurata 4% ko fati enregistrement nucléaire mum ɗum noon ko kaldigal ɓe kalduno en 2015 ko Joe Biden ari e laamu ko noon holliri tigui wonde ko uddiɗo damal makko kaldigal hakkude makko e laamu leydi Iran ko fati e oɗon fannu nucléaire koto leydi Birmanie paɗen oɗo saaha kala Birmanie woni koye seppoji musɗe no fewi caggal kay nde militaire uji nder guinno laamu ngu kepti laamu eɗo saaha joni e nder seppoji hen noon aseda hanki o yimɓe ɗiɗo e sappannoɓe mbasi pittali men tawa kadi ko police ji pelliɓe kuure gongre gonga woni balle réel koto leydi Russie paɗen aseda hanki o ko ñalawmaji ɓurɗi judde tawde fati kay e ñawoje nder leydi Russie ko hanki tigui wonno e ñalawma taw ko yandinde ko fate ñawore oɗon biteɗo Alexei Navalny noon ko lundiyanke ganam oɗo justice leydi Russie noon taƴinimo tigui omo soke tigui o ƴetanage woni prison ferme omo soke duuɓi ɗiɗi e feccere duuɓi ɗiɗi e lebbi joyyi omo soke nder kaso ƴetanage ɗum noon woni mettere mawde no fewi wonande dendagal ɓeɗon lundiyankoɓe kala fedde noon taw ko cour européenne des droits de l'homme ɓe kolliri mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi erangu faade laamu leydi Russie kay nde woppitta oɗon biteɗo Alexei Navalny musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehli moon Ghali Abouba ketke malaki jaam so jaam Allah jogomi jogo